weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to cangela hoore fonde jaaba añameji ɗala haya logi sayba saare demba wulli westa fasa ko an waktu yoni ha to kolomina kame tintila ene jeeya e gardidi kabruji men leydi sénégal subaka hande o kawguel guel hinde bakka loriya fuɗɗima e nder leydi ndi kala to leydi mauritanie ɗiɗo biftanoɓe toon to leydi mali jettima hanki to bowal laaɗi diwoje ngal leydi mauritanie dañi joɗodade e hoorejo leydi ndi to leydi mali finoɓe bamako oɗo saaha kolliti kulhul men mawɗi no fewi caggal teskede kala saaha sukaɓe rewɓe tokosɓe ene kewi biftede to leydi gambi koddanene abouba ma artanen ko fate banggue jofede peɗeli maire wuuro mo sere kunda to leydi guine konakiri nogasi ɗiɗo jeeyaɓe toon to serale won e rima lamɗo leydi mumen nde wawata fabadeɓe caggal guila tan hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas aɓe tawi e cuuɗi niɓɓiɗi konakiri kabruji mene ɗemgal pular manaw enam toon to côte d'ivoire ghana niger madagascar guine équatorial ha fayno toon to nigéria musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم باتاك جام غوندادو ngolongo abo mika so to ndendori demba ya mika so to ndendori salifa demba bato changela modi demba bato changela Mamadou Haruna to Libreville Gabo Mamadou Amadou Dieng to Noksada be ndendi kambe kala abe ngullo dendangal bandirabe julbe kala abe ngullo dendangal changil nabe hoore fondinaɓe jabanaɓe kono kadi añameji naɓe jaltugola aduna ceerno mabɓe khalifa mabɓe jinnaɗo mabɓe biyetenoɗo ceerno demba dewel yalti aduna jamma hanki o toon to Wourossogui ene gasa wire to Wourossogui walla ni toon to hoore fonde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique gardugol ceerno Habous Diallo e nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettindo hen ɓattaki o ko biyeteɗo Mamadou Amadou Dieng gonɗo ya lawola faade toon to Fouta kandal e hoore cukalel way kono diidol e hayre heccere fulɓe mbi puccideɗo waɗino kala ko gandal ɗum jeyi sababu daara moderne de l'excellence alhaji Seydou Nourou Tall udditi demuɗe mum e gardugol ceerno Makki Mountaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Oumar Foutiyou Tall aɓe jogui beelema mawɗo no feewi habrude dendagal bandiraɓe julɓe dendagal bandiraɓe fulɓe dendagal bandiraɓe fuutankoɓe binditagol daara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall fuɗɗitima ngol binditagol fuɗɗitima no gasa jeegom lewru juillet he lewru ndu gonɗen ndu so tawi noon ko daara rewɓe o ene tawi to Sicap Liberté 3 so tawi noon ko daara worɓe o ene tawe to Ouest Foire ha fayenma to Keur Massar suka jarowo duuɓi 5 ha fayenma duuɓi 14 e ballal jomiraɗo ndena deftere la teddude aɗa jangga ɗemɗe certuɗe jaaduɗe jamanu kami hebloji ngarɗuɗi daara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall ene jogui ñamirde mum timmude kono ne kadi juɓɓudi mum programme ɗemgal français tawne yaade jangde leydi Sénégal hakkude mum e jagorɗo kalfinaɗo jangde mo leydi Sénégal ko wayno élémentaire ha ferma secondaire kono ne kadi ene waɗi heblo yuɓɓugo ko fate banggue informatique kamen juɓɓudi heblo wongo kala
an noon jiɗɗo windide ɓiyum ko fate banggue cours de vacances tati walla mbiyen ɗiɗi lewru août fandu so jomiraɗo hoddiri ha fayenma capan tati lewru septembre sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00 221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 ɓiɓɓe fulɓe mbadden dando faade daara moderne mo alhaji Saydou Nourou Tall. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo bala walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wuule ceerno Djiby Sy ene safrata fiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotta kala ceerno Djiby Sy ne safra worɓe usraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala ceerno Djiby Sy ene andini dendagal killineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 13 fin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie saɗa jeere nettita kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi ene tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnede listihara ɗaccata ko indema inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirtini ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kiline mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande gandal mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogase jeenaya morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase go yonti kabaruji men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal so huccidde ɓiɓɓe leydi ndi kala subaka andinaɓe oɗo hen borosɗo yarata ujunnaje 350 woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen boros ko temedde ko capinte jafoɗona tawane jogui oɗo hen boros ko temedde 650 ɓen temedde 650 tawaɓe ne jogui hen temedere
e capanɗe tato e jeenayo ko memodirnoɓe joginoɓe oɗon ñaw hen temedde jeeɗiɗo e capanɗe nayo e joyo ko raɓaɓe anda ka raɓi ɗumen ken wona temedde tato e capanɗe jeetato e tato keeɓi cellal mumen capanɗe joyo e jeeɗiɗo ɗo sahani tampima ballite fofandu neɓɓe sappo e goho a mbasi hen a pittali mumena kettorden ha joni koye oɗo hen boros gouverneur mo Diourbel a neltiri kene fota wonde ujunnaje sappo dose taw ko fati banggue vaccin neldonoɗo toon to région mo Diourbel beele wonɓe toon ɓe mbawa vaccinade kono gam teskede ɓen ɓurani nottade oɗon vaccin caggal noon on gouverneur nde holliri wonande ɗo mofteɗo woni ko ala ɗum yettitima e nder a Dakkaro ɓeydogol mborosa jeeyi sababu jagorɗo kalfinade cellal ɓallimo leydi Sénégal dañi yanñude nokkuji e nder Dakar beele yimɓeɓe mbawa fesade dañi nokkuji kewɗi jaññade hayso tawi wonani e cuuɗi safare ɗi beele moni kala wawa faddade ngal ɗo hen ɗemgal gongal e hebde to Sénégal kedden ha joni haɓade kala ko ene bonna neɗɗago gam artirde neɗɗankagal ha tenti to banggue rewɓe gam teskede rewɓe hande ɓuuri hen hewde sukkaɓe rewɓe gona yimɓe ɓornotoɓe ɓornanteri teddundi no fewi kewi tan ko ɓornanteri ndi ganduɗa taw terɗe mum kala ene yiya e boowal ha tenti kadi ɗin série ji joueteɗi e nder leydi Sénégal eɗen gandi série ji ɗi kala oɗo saha mo gonɗen so tawi aɗa laaraɗi aɗa yiya hen gueɗe ponnoɗe wonde cuuɗi e nder suudu feññine ha yimɓe kala jiya jeeyi sababu Imam Ahmed Kanté holliti ɗum ɓoyata maɓe darano gam haɓade ɗen gueɗe kala ɗe pewani caggal wonande won pelle kewɗe goni caggal ɗeɗon gueɗe kala ko ene bonna neɗɗagu neɗɗo e nder leydi Sénégal ɓe gona jaɓoɓe ɗum batu gadiɗo maggal Touba hikka batu ngo waɗi hanki toon to Diourbel e tawtorede gouverneur mo Diourbel kono ne kadi e tawtorede calfinaɗo konngol galle mo Touba woni Serigne Bachirou Abdoulaye Khadire Mbacké kam e on juɓɓino ko fate banggue maggal ɓe kolliti maggal hikka koko yuɓɓinte e dow nden ka mawka no fewi kono ne kadi gam addude toon ɓen safroɓe uddide nokkuji mawɗi no fewi gam tambade nden ka e kisala ha joni koye Sénégal keddoɗen subaka hande o ɓen ƴamoɓe baccalauréat kala pindi gam ƴamoygola kamɓe kala oɗo hen subaka hande nder leydi Sénégal gam balɗe nayyi tugganma hande alhamisa ha fenma altina paɗo so jomiraɗo hodiri e nder leydi Sénégal kala ko wona ɗum koko haɗa kala ke ene wiye téléphone gam rentade ko fate banggue guykaji so tawi noon kala étudiant joguiɗo ko fate banggue ñaw coronavirus on wawata wadde guel ɗon kawguel waɗoyta guel kawguel ko nayyi lewru octobre gam tombade dawala ɗimmala ha joni koye Sénégal keddoɗen tambiɓe nden ka e kisal ko fate banggue guenale ɓe pikkina ɓe kolliti hanki oɗo saaha mo gonɗen guenal ɗe ko kewɗe dakka hayso tawi woni mayiɗo ari ko ma yimɓeɓe ƴeew holto mbawi ɓittude on ko fate banggue place uji caggal hanki nde mayɓe jeeɗiɗo gadda e ɗeɗon guenale ɗeɓi wadde saɗede mawde no fewi gam dañandeɓe gasɗe ɓe kolliti caggal ñalawma hanki o kala bawɗo addede hande kam koma fandade ha palasuji mbawa dañanede jomumen gam teskede oɗo saaha mo gonɗen guenale Pikine koko kewi ñalawma hanki o vola udditama inaugurama taw ganduɗa ko ɗon ɗo Bowal laaɓi diwoje ngal Blaise Diagne ɗum noon ko campagne Sky mo Mali taw kadi ganduɗa ko Bamako Dakar kay Bamako Dakar fuɗɗi ligne mum hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mali caggal ndeɓe kaɗa ɓeydugol kala ko fate banggue coggo mburu nde ɓe jinno wattude loccol buuɗi 40 ala kala ko gasi gam ɓeydude kiloji muɗum oɗo saaha mo gonne ɓe kolliti ɗo tan e ɓaawo janggo so tawi laamu ngu artani mabɓe gam haaldude mabɓe ko selli koɓe natanoɓe hofgo juuɗe wonande ngal catal fiyoɓe mburu e nder leydi Sénégal ha tente Dakar ɓe kolliti aset e alit kam hay goto ƴakkata mburu sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie jagorɗo kalfinade cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti hanki ujunnaje 3.9 woni ƴewdaɓe hen ujunnaje 2.419 neɗɗo mbaɗa ko test jawɗo ujunnaje 2 ujunnaje ɗiɗi ujunnaje ɗiɗo e temedde 419 mbaɗa ko test jawɗo no fewi heddiɓe mbaɗa ko test laboratoire tawane jogui oɗon ñawa
tawane jogi oɗona ñaw kene fota wonde tawane jogi oɗona ñaw ko 313 neɗɗo yimɓe jeeyo mbasi pittali mumen 110 neɗɗo keeɓi cellal mumen OMS ko cetal tammingal ko fate bangue cellal ɓalli windere ɓe dokkiri laamu leydi Mauritanie kene fota wonde million cuumorɗe beele yimɓeɓe kala mbawa faddade oɗo henna ñawmo coronavirus émirat arabe uni kañumne heedani hen caggal nde yaltini kene fota wonde ujunna kene fota wonde sappo e jeegom e tati ujunere ka sappo e jeegom e tati ujunere kene fota wonde ɗum taw ko fate bangue dosmo vaccin ɗum woni ko yetti e nder leydi Mauritanie jagorɗo kalfinade cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti wonande ɓen fesinoɓe e dawal gadingal sappo e joyi lewru manduɗo hen do oɗo saha mo gone ɓe keeɓi stockage payodinɗo no feewi taw kene fota wonde ene yona wonande ɓeena ƴettitoɓe dos mumen ɗimmo kalfinaɗo konngol laamu ngu woni porte parole gouvernement mo Mauritanie woni Mouhtara Wuld Dahi o holliti wonande oɗo saha mo gonen ɓooyata carte d'identité ji kesima jaltu taw kadi gaɗa ɗin kayitaji kesi ɓurata webde jogade ɓurata tidde taw kadi ɗo mbaɗɗa kala aɗa wawi yaadu hen kala ɗo jiɗɗa kono haɗata tan e carte d'identité maya ha to permis jognoɓe auto ji permis men kono ne kadi kam e carte séjour kala ko wona ɗum ko yoga e dossier ji ko fati banggue document taw ko ɗannungal kala ma fonde ha fota wawa fodde e jomum taw kadi ko ɗum ɓurata tidde ɓurata wawde ɓoyde horejo leydi Mauritanie bismima hanki ɗum ko caggal ɗiɗo Mauritanaɓe biftanoɓe taw ko gollotanoɓe gollorgal ngal Mauritanie ATTM toon to Mali caggal nde ɓe bifta ɓe mbaɗi e juuɗe ɗen biftinoɓeɓe kene fota wonde balɗe 11 caggal nde ɓe ɗaccita ɓe jetti toon to Mauritanie ko laana ndiwowo ka hinde militaire kana diɓe to bowal laaɗi diwoje ngal Nouakchott jaɓɓimamaɓe toon jagorɗo kalfinaɗo koniyankagal kame jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccingol laamu kame jagorɗo kalfinaɗo pétrole ko ɓeena jaɓɓiɓe toon eɗen gandi so tawi kam wonano koɓe biftanoɓe ɓe mbawata dañde ngal ɗo teddungal kala dani hen ko ɗum woni ɓe jeehi haɓe jettoyi to hoorejo leydi ndi ɓe dañi joddade e mum kamɓe e enɗam mabɓe kala ɗum ko ñalawma hanki o tambiɗo kongola laamu leydi Mauritanie woni El Mouhtara Wuld Dahi o holliti ñalawma hanki o holliti ñalawma hecci hanki o kene fota wonde 300 étudiant wonande ƴamoɓe baccalauréat ko téléphone ngaji men tetta e nder saluji classe ɗum noon caggal nde jagorɗo kalfinade jangde holliti wonande winditinoma kene fota wonde 90 suka jangowo gam teskede addi toon téléphone ngaji mumen ko wona ɗum ko ɓoyatama ɓe jaltina kuule cattuɗe no fewi gam fawde e jomumen catal biyetengal tajour rokkiri kene fota wonde 897 million taw koye koppreji uggu yakkide ɗe ɗum noon ko wallidde ɓeena miskineɓe ngakkaɓe guura no fewi taw koye état mo garbi e nder leydi Mauritanie ñalawma hanki o ko ñalawma haɓade ñaw biyeteɗo hépatite B taw kadi ko haɓade oɗo hen rafi mo ganduɗa tampinɗo no fewi ha tenti rewɓe so wiɓe so tawi gondi hen so tawi joomum pesaki woni ñakkaki ene gasa ɓiɗɗo araɓe ɗum dañi noon waɗade jertino manggo no fewi faade sage-femme uji nde mbawata heblede hen dokke hen haqqillaji mawɗi no fewi taw ardino ɗum ko docteur biyeteɗo Sidi ela wawi biyeteɗo Sidi taw ko docteur biyeteɗo Sidi Wuld El Wafi on dañi ardade wonande golɗon pindingol ɗum noon ko caggal findinde rewɓe hewɓe hinde sage-femme nde wawata toppitade rewɓe so wiɓe aroɓe mabɓe ɓe kala nde ɓen kala mbattata hen haqqillaji mumen so tawi jomumen gaari mbawa tigui ƴeewede so tawi jogaki ɗeɗon caɗele to Mauritanie kedona joni gardinoɗo catala soma gaza biyeteɗo Cheikh Ahmed Wuld Hafa caggal nde yano toon to Espagne arti ñalawma heccanko dañi jagguet to banggue police toppitiɓe ko fate banggue dirtinnoɓe ngaalu laamu leydi Mauritanie o holliti caggal nde huccodiri e mabɓe
o holliti wonande nder gollorgal makko mbuuɗu o distinani kono kadi won ɗereji garnoɗi e makko fate banggue ɗereji mbuñaari kene fotta wonde 50 million koppareji uguiya kiɗi ɗe kono ala hen kala ko jaaɓi haydara sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to Mali to leydi Mali Chekela Mayiga ñalawma janggo ma daro e yeeso CNT noon ko kañum woni lomtiɓe ko fade banggue sarɗiyankoɓe e leydi Mali gam hollirde pala eɓɓo golle makko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗum ko ñalawma janggone teska hen ɓeydugol ndenka e kisal koñinkoɓe e leydi ndi ko noonne kadi yuɓɓinde dawrugol payodingol gam heɓanade sungoji so tawi ma jogor laatade ndenka e kisal ne ngakki no feewi e nder laamorgo leydi Mali woni Bamako ha ganduɗa hewɓe ne bifte kono kadi Imam Ibrahima Moussa Diaby holliti ɗon ɗo yaltuno juma ko sukaɓe tatto wonnoɓe e moto ko ɓen tigui gaddi ko wayno wiro cukki e kine makko caggal nde ɓe nanguimo ɗon tigui nde o foofi on asida ko ɗon ronki anduɗo wonno kono kadi ɓe dañani wawde biftademo ɗum ko caggal nde sukaɓe rewɓe tatto tawa ne mbaɗa e moto taw ko moto grouweta ene nawe on suka gorko noon jaggama tene kadi o holliti ɓe o gollodirta ɓe kala ɗo saaha hewɓe mabɓe puɗɗima jaggue taw suka debbo kala o yeeha ɗum ko ujunnaje 10 mbuɗi ɗum kala waɗi koye legal bitegal biyetegal torokoro bugu e nder ngal ɗon legal hewɓe kolliti oɗo saaha ndenka e kisal ne ngakki no feewi e nder Bamako l'espère indépendant jeyɓe koye mumen taw ko Nations Unies woni loni joɗiɓe toon to Genève daraniɓe haqqe innama ade yettima toon Aliou Tine o dañi miijoji mawɗi no feewi gam hollude ɗaminare makko e wiide omo ɗamini so tawi kaldigal woni ene wawi bandaw kono kadi Moukhtar Wane ma ɗaccide kono ɗum ko addiɓe toon ko yurnitade haqqe bani adama haqqe ɓiɓɓe leydi ndi e nder leydi ndi gam teskede biftogol ne heewi e leydi ndi kono ne kadi gueɗe kewɗe ɗe pewani ene heewi e nder leydi ndi ɗum addiɓe toon gam yurnitade ɗo ha nayyi lewru fandu tokkayi hanki sukaɓe finaɓe tokkaya mbari bolol taw ko ba fulaɓe ha famano ko biyeteɗo pappora kam e fallu je saba bardeɓe noon ko wullitadeɓe wonande lawol ngol moƴƴani no feewi ha tenti oɗon ndunguno ardini ala kala ko gasi wona miijo wongo ngoɓe jogui e bargol bolingol ala taguiɓe barde ɗum tan ko andudeɓe laabi ɗi gona moƴƴi no feewi Boubou Cissé gonnoɗo hoorejo jagorɗe leydi Mali e laamu Ibrahima Boubacara Keita hanki waɗi jillu mum gon jillu noon ko toon to Nioro wo dañi joɗoɗade e Bouya Haydara woni Sharif Bouya Haydara Sharif mo Nioro o dañi kadi yettinde miijo makko famille Tall kam e famille jekkite kala siftinde on kanko Boubou Cissé oɗo saaha joƴƴinde wolisaji mum to landa biyetega URD taw ardino kaɗon landa ko biyetenoɗo Soumaïla Cissé jaltuɗo aduna hitande yawtude ɗo henande sen giwi to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie Kodnene Abouba eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV kabaruji men ɗo e nder leydi meɗen te Gambie mo ganduɗa ko maire mo Serekunda Talib Ahmed Bensouda e yaadiɓe mum ene wayno ko tuumaɓe mbuñaari mawdi kene tolno e 2 million dalasi wonde wiya ko ɓe dirtinɓe ɗumenete hayso woni kanko maire o de ettima gam laɓɓinde hoore makko wiide wala hen kono cukko makko kam oɗo waktu foftinama e golle muɗum on cukko makko ni kanum ni settiti e caktirde wonde holliri tini fodde 40 neɗɗo nana pawa tigui peɗeli walla nana tigui joofa wiya kanumenen enen jeeya e dirtinɓe ɗen koppareji kono wi ɓen ngala hen te kanko o mona yaha e wellitare makko te kala nde laamu ngu sohlimo de maw ar o seedi to tigui rigui gongo holto heedi wadde mbiyen tan KMC woni Kanifing municipality council oɗo waktude ɓe goni e caɗele mawɗe saabu tumede ɓe mbuñaari mawdi dirtinde kene tolno e koppareji million ngaji 12 dalasi kanko maire o ni eɗen gandi o jeyaka e landa hoorejo leydi ndi o jeeya koye landa lundiyanke mawɗo biteɗo United Democratic Party beele ɗum ɗon joganarani herƴinɗe dawrugol makko ɗo e nder leydi meɗen ete Gambie kala ko wone lahal ma juuɗe jiito Kodnene Abouba gam weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Serekunda
Coordonene Aboba to Sere Kunda Gambia sen ngiwi ton to Gambi paden koto Guinea Conakry kobe nogase go wala nogase dido suka jiabe ton to Sierra Leone wonnobe oto mumena wala wonnobe ni e bis ene danno e wi debe be pano ko ton to leydi Mali ton be jinno yaade ngam gollo yaade kono kadi be kawri koye nyalawma sumgoji di leydi Guinea yubbina no hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas lewru novembre ɗum nan ɓe ngari haton to Fouta Djallon ngam anjeɓe yarude jamma wona koye sumgoji wotoɓe tumede goɗɗum ko nden tigui ɓe mbi oɗon mini bisnajo yo walluɓe dañoɗo ɓe mbaali ha weeta nden on addiɓe nokku goto ko ɗon on harliti yeehi noddoyi police wi wonɓe ga hen giwi ko ton to leydi Sierra Leone ngari ko wallidde sellude ɗen Diallo ko hobele en jeyino sababu ni kanko Alpha Condé o yaltino e télé ngam hollirde o jaggi kene fatto wonde nogas e ɗiɗi suka jeyaɓe to Sierra Leone taw ko addaɓe toon wallidde sellude ɗen Diallo ɓe kolliti ɗum wodani kamɓe koɓe ɗanniyankoɓe ɓe gonno koye ɗannade ɓe erima laamu leydi mabɓe nde wawata fabade ɓe kawisaji ɗi gassata wadde ha hande e nder leydi Guinea ɗum ko caggal nde suka debbo goto biyetenoɗo Ummu Bari debbo goto biyetenoɗo Ummu Bari ñalawma hecci hankene woni joni balɗe nayya caggal nde o rafa seeɗa ni woni bani ko debbo walla min miñi ko debbo biyeteɗo miñi ko debbo biyeteɗo Fatoumata Bintou Bari nde ɓe nayimo toon to hôpital mo Agnès de mo Conakry nde ɓe nayimo toon 30 minutes fawi hen o yalti aduna sanga 19 heures kanko on suka debbo caggal nde docteur yalti holliri wonande o yalti aduna kono ɓe nawamo toon to morgue tawete to hôpital o yoɓe jaa ha ɓooya ɓe garta nden ɓe kooci galle ha ɓooyi nde ɓe garti ɓe kolliti ɓe jiiɗi ko janggo e mum hebde ɓandu ndu ɓe nawa ɗum wuro mabɓe wiyete ko Fugga wuro mabɓe wiyete ko Fugumba e nder diwan mo Dalaba ko toon ɓe jinno wiroydemo nden ɓe ngari docteur wi komo o waɗe testé covid yoɓe jaaha janggo nden ɓe ngari janggo e mum waɗa testé covid tawa kanko mayɗo wa ala oɗon corona kono kadi docteur o hollitima ɓe pewna kayit wonde ɓe jiiɗi ko nawde mayɗo gila police aɓe tampinde ɓe lawol nden ɓe pewni on kayit gasi ɓe dokkama mayde nawama to suudu galas rewɓe lottoɓe ngari kono kandi loota gasi ɓe tawi wona mayɗo mabɓe woni ɗon caggal noon hollitama won ittunoɓe ɗon mayɗo men ko ɓoyani ɓe jeehi to ɓen ɓe tawi wona on ɓe tindina e woɓɓe kadi ƴettinɗon mayɗo men ɓe jeehi ɓe tawi wona on ɓe dutti ha to hôpital to ɓe tawi wona ɗiɗon ɓalli ha hande woni ɓandu wonande biteɗo Ummu Bari ha oɗo ñalawma ɗo kalaten ɓe jiitani ɓandu Ummu Bari tawa oɗo sa mbaɗi lakgal noon docteur o e hoore mum weddima lakgal e kala banggueji hollitiɓe en lottoɓe e kala saha aɓe keewi juumodirde ɓalli ɓe dokka wona e yimɓe ɓe gona ɓalli jomumen ha joni toon to Guinea keddoɗen hoorejo leydi Angola waɗi jillu mum subaka hande o ñalawma hande o toon to Conakry taw ko jillu cehilagal hakkude makko e nando makko woni Alpha Condé to Côte d'Ivoire Burkina naɓe ɗiɗo iwnoɓe toon to Burkina ngari ha e nder ladde Jigolo taw ko ladde forêt classé haɗande memede ko toon tigui ɓe naati e cukkiri mbaɗi toon kuɓeje mabɓe koɓe toon aɓe ndema ligguimaji mabɓe ɓe gujjito aɓe nawa ɓe jeeya e suuɗal kamɓe noon ɓe jiitama ɓe taƴanama lebbi 6 e kaso goto maɓe kala ene yoɓa temedere ujunere sen wi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Ghana dadiɓe leydi Ghana nangui kene fotto wonde 6,7 taw ko kilo huuɗo bonko ko kerola hakkude mabɓe e leydi Togo taw kadi on drogue fano ko toon to Togo ɗo saaɓeno ene tawi e juuɗe wonande dadiɓe leydi Ghana to Niger jagoɗo kalfinade cellal ɓallimo leydi Niger hollitiɗe ɗo balle maɓe ƴettu peeje mawɗe no fewi gam haɓade varia delta wonande oɗo hen boros kono kadi suwa taw feñce e nder leydi Niger kala kono ɗum hatta maɓe ƴettu peeje mawɗe no fewi no yimɓe cuumorton nden toto hade on ñaw yettade toon to Madagascar kuddata jinnoɗo waɗede taw ganduɗa jinno waɗe koye Andri hoorejo leydi ndi nalanke ɓurɗo ɓattade hoorejo leydi ndi wiyama teb hanki gam tumede oɗo saaha juuɗe mum ene moddi e yinnogol follude wonande oɗon hoorejo leydi Guinée Équatorial ñalawma hanki o pari lawɗi ni ñawore nde ñawno nda 10 février hitande ujunaje ɗe nogas ɗum ko caggal tumedemo wonan toon to Paris omo soodi toon building ngaji mawɗi no fewi
kame galleji mawɗi no feewi matériel timmuɗo no feewi otoji ceerɗi mo jar mum heewi kalis no feewi ngam tumede mo desni kalis leydi mum kala ala ko waɗi haydara ñalawma hanki o pari lawɗi ni ndiɗon a nden ñawore e dow hoore cukko hoorejo leydi Guinée équatorial yato jogorani herƴinde hakkude e malabo kam e pari to Nigéria Cheikh Ibrahima Zaka Zaki kame joom suudu mum jagganoɓe guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi ɗaccitama ñalawma hanki o ɗum toon to tribunal mo Kano ɗum ko caggal nde laamu leydi Nigéria haaɗi kala ko ene wiye chute en e nder leydi ndi ɗum ko caggal nde ɓe juɓɓino toon seppoji nde ɓe kadano ha mayɓe keewi hen ɗum jeeyi sababu kanko on ceernaji wo jaggano hen kono ɗo saaha wo accitama a ñalawma hanki o musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen na wonno kabruji garandi hen kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah hiran en